tawa ko yimbe ma ben kadi yennata est ce que dum hersi nanakima nimi yennata musidɗo ay goto en yaltina e vocal ji ɗin non mi ayata kam mi yenni musidɗo on ok habbolam mi adda deuxiéme téléphone an on habbolam abbo yawa adda deuxiéme ma téléphone mi frappé ko politicien jo mi frappé lamari non droit frappe gol kay politicien be ben politicien wona leñol n'est ce pas ka politicien be ben ko leñol abbotum abbolande mi an mi est ce que ande mi yenni ko politicien mi frappe lamari joni non est ce que joni non bem politicien be wonda yennude don ben non est ce que na yimbe ma non jeyabe ka jeyada don ma dum ala politique donc ala e politique non jabolan tum est ce que ha hande ayi team aydara abbotum est ce que ha hande ayi kambe ko kala no woni libre de choix soutinu gol mo fala est ce que ha hande ayi ledara bolle woni est ce que hande ayi kambe hibe yenna be mabbe ko torotobe ni kambe ko welabe ni accebe ya nyama ke en yido wobbe mabbe no yennude kanyum Alpha Condé n'est-ce pas voilà non mais Alpha Condé ko ancien jo ko damaro ko wonnunde damaro na manin kajo ko ni mi won maynude damaro ko parti ni o mi o may wolande fimu minni acce dum wono kay minni ande damaro ande ono en damaro en fop eli kamano en non fop hande ko non fop ko bawo sellube woni n'est-ce pas onon acci mi alanama enen onon kele de kala opposé do Guinée ko bawo selluni non ko bawo sellube wonde onon do kala opposé do Guinée kala wonu do parti on ala de parti politique goto Guinée sina IFDG ayi tormatisa mama tormatisa mama la mi alante miñang a herso ya la nyande go ok ella dum non ko Allah wodani e puis kadi ara ko capital ñolla ma non dine kadi men hande ko andude fi ko hande ko andude n'est-ce pas fi ko fewndi ko andude même a herso ya lan ok ella si donc ay yewtoyi après hata si mi herso yi mi to onon do fop on faut mon contorotobe mais joni non carte on faut mo wala importance ande ko arbo yawo babe sellu fi ngebu ko nyama carte labolan na fi yennugo sellu fi hebu ko nyama ay goto ron ka ko nyama ko pay ko mamu ngen tuma wela do waro wado video menen men hebu ko men nyama no ngimbe mo men yennude on sabulando mede ngandi system mongo he woni hulobe Allah non meden wula ko sabu dum wadi walla général Mamadi Doumbouya meden bawo makko meden wula général Mamadi Doumbouya ko no woni arde nafiki yagal mo wada ko fala nafiki yagal ko gonga me hala niyo walla la mini est ce que meden wayude bawo walla wadi ko me wawa tayude ko Allah wadi ko walla Allah la mini awa Allah kadi no arde Allah bornay dum kala mo fala awa la mo menen kadi yido wo salo mo be ngol arde ande Doumbouya ha do yala jenno arde be bornay be ande mi wawata opposa golle Doumbouya ha do ittamo n'est-ce pas me bornay ba be la wawata opposa golle Doumbouya hande dum ittamo ko nyande Allah ittimo menen ko menen opposé Alpha Condé Alpha Condé ko no ittimo yo opposé parce que manifeste contre Alpha Condé na hari on jebbilike troisième mandat Alpha Condé fuɗɗa waɗede grève contre Alpha Condé contre sunna piñeri fi Alpha Condé fi Allah Alpha Condé baynangama Doumbouya ko ratumare ogoy o présenti troisième mandat n'est-ce pas o présenti no inni o laamike ka ono kadi o présenti so inda yo laamo parce que ono souvent don oppose on général Diomaye c'est un fautif ono kay valide no troisième mandat Macron n'est-ce pas ono troisième mandat don petit troisième mandat parce que c'est dia touré inu no yaada tay makko e on constitution don fi wadugo troisième mandat kanyum le Lassana Kouyaté inni yaada tay Alpha Condé fi validugol on constitution non fi wadugo troisième mandat mais Alpha Condé no wawi wadde no wawi changugol constitution fi o hebu troisième mandat innon onon hidon wawi yadugol troisième mandat est ce que onon hidon fi hebugol don duma
o sansa constitution fiyo e 3e mandat parce que ko be gar men puccinira mo bewre no inno ono hido wawi pucciniri mo kadi ka élection ɗi bewre ode a yersi hoorema dugula ari ottumase d'abord ni ɗo kanno guiɗata ɗo votan IFDG giɗo labbi habbi s'il te plaît habbi wodi ɗo huuɗa habbo tun andi ɓeɗo habbo tun komboni video magno laba o tere bemmo yimɓe huɗaɓe ay nga photo anga yaɓuɗa ay nga photo anga no kombo mien komboni do mi regrettado ko mi waɗi ɗum ɗo ko quelque soit apala itti ɗum ɗo avami ko min waɗi mi regrettake non franchement parce que personne ko waɗi kon waɗi mi frappe mo joni noon an a inni a yennata lando leydi ndi momi woni défendude on sa ƴetti photo makko a yaaɓi ka leydi mi frappe mais est ce que non politique est ce que non hande politique est ce que non politique no goɗɗo yenna ɗum no mi frappay de cartel ça c'est clair et net mais ko ɗum noon jibimi ƴetta photo makko yaaɓa ka leydi mi ronkama frappude jamais mais joni noon ko ɗum minnuma oɗo mi sikki na opposant joni ka ɓayɗo ay ni ko opposant ɓe ɓen kono koko waɗi ko waɗi simi non habbo an ay ni min ko ɗum minnuma mi je te comprends mi fenantama kono mi famirma miɗo andi an ko ƴetti onon ko ƴettiraɗon onon groupe mon on ko yo yennu yimɓe mon ɓen gasi ko ɗum ƴettira ɗon a faami ka par ce que hande ka wonɗon ɗo c'est ridiculant et puis no woni vraiment hino hersinanim an e hoorema ka wonɗa ɗo je te jure a hersi saabu ko nanɗa ɗo par ce que ko neɗɗo ma mo Fouta Diallo yennuɗa milla woni fiére ɗum non a wona fiére milla woni fiére ɗum joni kala ko mi waɗi lahatimi joni hetti ni kala ko mi waɗi lahatimi non habbo s'il te plaît goto mimi poppita e ɓuuri o merci Sow Diang na gotum no accu mi poppita e ɓuuri mi wona gotum ɓoyre fof général Mamadi Doumbouya kala ƴettuɗo photo makko yaaɓi ka leydi ƴettigal koyngal mo aggi ɗo mi faa ko ɗum woni c'est clair net donc ko Allah waɗi ɗum on fof mon kontorotoɓe oui on fof mon ɗo weela on fof mon o yalti aventure o ngeɓali goɗɗum artuɗo ko depuis anduɗon ɗo so yenni musidɗo mo on ñaamay merci exactement ko ɗum mi falama innude min je vous comprends on waɗama sawru pullo exactement wono gongore kanko ko yo dénigre UFDG ay darino mosirɗa ɗimmum ɗum an ka yennowo neɗɗo ma on et puis no hersini onon ko yamo daari hersa no darta no signinorino wonon ɓeɗo laami non wona ɗum wo ko kamɓe jogui ɗuma wo ko kamɓe jogui courant kamɓe woni e gollude nandi kamɓe jogui courant kamɓe woni e gollude nandi